Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Ɗen anndi dambugal keɓɓingal ngal ɗo ko fii daman woni ko jannguɗen, ko wiyetee daman, ko fawtagol haqqe yowinooɗo e hoore goɗɗo goo. An, inna jooni on haqqe wonɗo e hoore kaariijo, si tawii o jonnitaali jon haqqe on haqqe muuɗum, an a fawtike an a jonnitay jon haqqe on haqqe muuɗum. Wiɗen ɗum ɗo no newnaa ka shari'a. Ko wallondirgol e hoore ko moƴƴi, ko fii wota haqqeeji ɗin yeebo. Arii ka Alqur'aan, ɓaawo ɓe jokkiti musiɓɓe Annabi Yuusuf ɓen, ɓe inni ɓe wujja, awa ɓe inni kon ko wujjaa ɗon, mo walli ɓe haa ɓe hendike ɗum, ɓe hettii ɗum, haray hiɓe joganii on tigi garanti wonde ɓe jonnay on tigi kado, ɗum le ko beru ko ngelooba rondotoo e ñaametee. Wonɗo hooreejo on, porte-parole on, o wi'i, min ko min woni garanti muuɗum, mi ƴettii garanti fii muuɗum. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam o maaki, mo ƴetti garanti haray o yoɓay dey, ƴettanaaɗo garanti on yoɓaali. Karamokooɓe no fottani ɗo ka jumla, wonde ƴettangol goɗɗo garanti, ƴettangol mo garanti fii haqqe fawiiɗo mo, ɗum ɗo no dagii. Ko wallondirgol e hoore ko moƴƴi, e hoore huntugol haaju. So a wonanii siɗɗo maaɗa garanti, haa o heɓii ñamaande e juuɗe goɗɗo, o hunti haaju makko on, o yoɓoyi, haray a wallii mo, ɓay no gasa si ko kanko tun nun, oya ñawlataano mo. Ɗo haray a wallii mo e hoore e moƴƴere fii kuntal haaju. Ɗo non, kanko wonɗo garanti on, o ƴantataa mo o wonani garanti on hay huunde e nafooreeji, si naa ɗum haray wonii ñamaande fooɗande ñawluɗo on nafoore. E wi'i waɗangol goɗɗo garanti, ko bee wowlaa o annda. O annda jooni a ƴettanii mo garanti nder huunde ɗo. Konnguɗi wowleteeɗi ɗin fii yo ɗum faamu. No waɗi konnguɗi buy, no wi'a haray haqqe wonɗo e hoore oo ɗoo on, si o yoɓaali mo, min ƴantee lan min. Maa mi wonii garanti mum. Maa mi wonii lannditorteeɗo ɗum. Ɗum ɗon fof ko konnguɗi ɗi tawata anndoto hii jooni, o haqqe fawinooɗo oo ɗoo, jooni si o yoɓaali mo, kaariijo la, o wowli konngol ko hollata wonde jooni haray kanko haani mo yoɓude. Jooni non, kanko joganaaɗo on, e himo waawi ƴantugol ɓee ɗoo ɗiɗo no mo faalaa o. Woni ko ƴettuɗo ñamaande nden e juuɗe makko on ba, woni ko wonanɗo mo garanti on ba, mo faalaa o yo ƴantu. Woɓɓe wi'i, oho, ko ƴettuɗo ñamaande nden on tawa ko on o ƴantata ko. Si tawii o ronkondiri e on ɗon, so yaano non, ƴettuɗo garanti on. Oyna moodi o mo ƴettanoɗaa garanti fii yo yoɓu ñamaande nden. Mi naati juuɗe e koyɗe, mi ronku hettude. Jooni non ɓay a wi'ino so o yoɓaali a yoɓay, awa haray wattana sookeeje maaɗa. Haray to o yoɓaali. Feƴƴiide kadi ka men haldunoo ɗon. Jooni, an ƴettuɗo garanti on ko imma a yaha yiida e oya mo ƴettanoɗaa garanti on, inna a, ko mi ƴettanno ma garanti on haa fii yoɓangol mo. Ko fii no hendoraa non, jooni ko mo kisan, hinaa ɗum mi naɓete jooni sûreté. Ettoɗaa hetta e juuɗe makko, naɓaa jonna oya. Ma jonna oya taw haa gayna non, si yiltoɗaa e njaatigi maaɗa. Kono hara jonni oya kan on non kan hetti haqqe mum on. Wi'uɗen no sella ka wonana garanti neɗɗo mo a anndaa. Wona kadi garanti haqqe mo a anndaali taho ko jelu, kono no anndoya, a anndoyay nden. Waɗɗen misal on e butikaaji quartier on, ɗa waawi arde ka butiki quartier inna a, awa ustaas, kaari en, kaari en, si ɓe ari ɗo, ko ɓe ƴetti ɗo o, si ɓe heɓaali feere yoɓugol, si lewru ndu maayi, min mi yoɓay. A anndoyi ɗum ɗon ko jelu ɓe ronki, ƴetti ɓe ronki yoɓude o tuma lewru ndun maayi. No waawi kadi ara ka quartier ɗo inna, "Ah, karamokooɓe ɓen ɗo, woɓɓe goo miɗo anndi, woɓɓe mi anndaa ɓe. Jooni kala karamokooɓe ɓen ɗo, wonɓe e jannginde ɗo, e hunjinde, e waɗde ni e ni, ɓee ɗo on kala arɗo ɗo ƴetti goɗɗum, o ronki yoɓude, hara min mi yoɓay." Yani a ƴettan ngo garanti mo a anndaa, ma a anndaa ko jelu o jogii, ɗum ɗo fof hino dagi. E no sella kadi ƴettugol garanti fii huunde yeeyaande. Garanti fii wota taw hara ko huunde wujjaande, ma jattaande. An hiɗa waawi ƴettande sooduɗo on garanti, inna min, o yeeyiɗo ma ɗo, min miɗo anndi o, ɗum ko naa ko wujjaani. Fii kala ɗa huɗitii. Kono ɗa waawi soodude. Si feeñoyi ko ko wujja ma ko jatta, min mi yoɓay. Ɗum wiyetee uhdatul mabi. Ad-damanu ala uhdatil mabi. Ɗum ɗo fof haray hino dagi. Hannde dambugal ngal wonɗen e janngude ngal hannde, ingal humondiri e ngal dambugal feƴƴungal ɗo ngal wonɗen e wolde fii mum fii daman. Fof ko fii tun hiwgol haqqeeji ɗin, hara ɗi yeebaaki, ɗi bonnaaka yimɓe ɓen, fijiraali jawle yimɓe ɓen. Wi baabu dambugal fi ahkamil kafalati, fi ñaawoore fawtagol. Alkafalatu ko wiyetee fawtagol, hiya ɗum iltizamu ihdaari man alayhi haqqun maliyun li rabbihi. Ko wiyetee fawtagol, ko waɗɗintinnagol fawgol hoore mum, addoygol mo haqqee jawdi woni e hoore mum, adda mo haa tawna mo o jogani haqqee on. Ko ɗum wiyetee kafaala. O kafaala ɗo no waɗi pecce ɗiɗi. No woodi kafaalatu maali, no woodi kafaalatu wajhi. Fawtagol addugol yeeso makko ngon. Oo ɗo, si a waawi mo jonnude, min miɗo anndi ka o hoɗi. Saanga haa to njiɗɗaa e makko woo, mi adday mo haa mi joɗɗina yeeso ma. Ko haa ɗo non mi waawan ma. Yeeso ton on kada katannoto ton. Ɗum wiyetee damanatu ihdaari ma damanatu wajhin. Ɗum ɗo no heewa waɗeede wano ka tribunal ji, woɓɓe ñaawe ɓe condamné, ma ado ɓe condamnéde tawo, ɓe heɓa sabu moƴƴo, ɓe inna, "Ah, jooni menen, yimɓe anndaaɓe ɓen, ɓe inna menen, mo waawi yaltude e compte amen." So a hewti ka o ñaawoytee wo, ɓe ngadda e mo haa o hewta ɗo. Ɗum woni damanatu ihdaari. Ɗum ɗo, ma kafalatu ihdaari, ɗum ɗo hino sella. Ko noon si ko ñamaande, a, ɓee ɗo no faala ñawlaade lan kono he, min, min anndindira, mi anndaa on to ɓe hoɗi. Ɓe wii lan to ko telen cimenterie to ɓe woni. A, ne, a, min ɓe miɗo anndi ɓe. Ɓe ko men siɓɓe, ko men kawtal kadi. Men neeɓi huwondirde kadi. Hay fewndo Nigeria ɗo, ko menen julodayno. Ɗo eɗon waawi, min miɗo waawi wiide, on waawi ɓe jonnude. Si ko fii ɗo anndugol ka ɓe woni ɗo, miɗo waawi on naɓude haa mi hollindira on e maɓɓe, maa mi adda ɓe haa mi hollindira on. Ɗum ɗo mi yettani on garantie. En, awa, si tawi Alhaji on toon maaki ɗum, toon tawi on hollindiray mo. Haray miɗo waawi ɓe jonnude, ko ɓay tun haray si tawi goɗɗo a anndaa ka o hoɗi, a anndaa fayda on huwondira on foti e ɗum ka maakiti Madina ɗo. Haray no metti fii jonnugol ma fii mbuuɗi. Ɗum woni on kafaalatu wajhi no sella. Ɗo non, aron fii ɓorni hoore makko ɓoggol ko bee o addoya mo goy. Kono so fawtaaki yoɓugol jawdi ɗin haray fawaaki mo. Amma si o wi, "A, mi addoyay mo." Si tawi mi ronki mo yiide, ko o ƴetti kon haray, jooni min mi haray, ko min nanngoto. Kon haray woni damanatu wa kafalatu wajhin wa kafalatu maali. O wi, "Fal aqdu", finde, "fil kafalati", e fawtagol, waaqi'un no yani ala badanil maf'uli, e ɓanndu fawtaaɗo on. Fatasihhu, no sella, alkafalatu, fawtagol ngol, bi badani kulli insani, ɓanndu kala neɗɗo, alayhi, mo woni e muɗum, haqqun, haqqe, maliyun, jawdiyankoowo, kaddayni, wano ñamaande. Kono wala tasihhu, sellataa non, wala tasihhu kafalatu, fawtagol sellataa, bi badani, e ɓanndu man alayhi, on mo woni e muɗum haddun hidde. Li anna al kafalata, Sabu fawtagol ngol, istisaaqu ko holnugol, tawata si tawii ittaaka ɗaa, ittirte ɗaa. Wal huduudu, keeri ɗin non, mabnaaha, mahande majji on kadi mahii ɗon, ala addar'i, ko e hoore pottinirgol ɗi, duñirgol ɗi, bi shubuhaati, si tawii jilɓayeeji arii e muuɗum. Fala yadkhulu fihi al istisaaqu, naatataa e majji holnugol, garantinnagol. Wala tasihhu, sellataa al kafaalatu fawtagol, bi badani man alayhi qisaasun, ɓanndu mo njottiigu woni e hoore muuɗum. Li annahu, sabu ko haani anndugol kon, laa yumkinu, newataako, istifaa'uhu, e hunnugol njottiigu ngun, min gayri jaani, ko wonaa waɗɗo bone on. Wala yajuuzu, dagaaki, istifaa'uhu, hettugol on haqqee ɗon, e yottagol ngol, minal kafiili, e oo ɗoo fawtiiɗo. Idaa ta'azzara, si tawii ngantinike, alayhi, e makko, ihdaarul makfuuli, addugol fawtaaɗo on. O wi'i ngol ɗoo fawtagol, ko fawtagol ɓanndu neɗɗo on. Oo ɗoo mi adday mo haa mi watta mo e sookeeje mooɗon. Fiɓugol kala mo haqqee jawdi woni e hoore muuɗum. Haaldugol e jon haqqee on wonde adday o jogiiɗo haqqee on saanga hatonjinaa e makko haa tawna mo, mo o joganii on, on haaldi fotti ɗon no dagii si tawii ko jawdi. Tawi ko jawdi woni e hoore oya. Kala neɗɗo mo jawdi woni e hoore muuɗum, no sella ka o ƴettanee e garanti wonde yii oo ɗoo ɗon waawi mo accude mo tawa o waɗa golle makko ɗen. Ñande hatonjinɗon e makko o, men adda e ma, men tawna. Amma mo tawata ka ɓanndu makko ko hidde fawi ɓanndu ndun, imma piggal, masalan, ko waɗɗo zina, mo ƴetta, maa ƴettaaka, ko loyru 100 o fota e piyeede, maa ko kansirɗo goɗɗo zina, fotaaɗo e piyeede loyru 80, maa ko yarɗo henken, ko honkuɗo henken, ko fotaaɗo e honkeede loyru 80. Maa ko wujjuɗo, tawa junngo ngon ko haanaa ko taƴeede. Maa ko warɗo goɗɗo, ko haanaaɗo warteede. Maa ko tufuɗo goɗɗo, haanaaɗo kañum kadi tufeede wano ɗum. Ɗum ɗoo wiyetee al huduudu wal qisaas. Oo ɗoo, sellataa ka goɗɗo fawtoo inna jooni, accitee mo jooni, mi addoyee mo. Ko waɗi si tawii o ronkaama addoyeede, ɗum ɗon ittetaake e ɓanndu on ɗon fawtiiɗo. Innetaake jooni awa ɓay haana tufunooɗo, haanaaɗo tufiteede on, a addaali mo jooni ko an men tufata. Warnooɗo haanaaɗo warteede on, a yaltinno mo ɗoo e garanti maa, jooni ɓay a addaali mo jooni waalo ko an men woni e warde. Gasataa. Hiddeeji ɗin kadi, o wi'i ɗoo huunde wata ne ila e mayre. O wi'i al huduudu mabnaha ala dar'iha bi shubuhat. Keeri ɗin wano hidde zina, wano hidde gas kansugol, wano hidde yargol beere maa nguyka. Ɗin hiddeeji kadi mahii ɗon kanji, ko si tawii jilɓayee arii ko fanɗi woo, wonaa yo ɗi waɗe. Almaaki idra'ul huduuda bi shubuhaat. Pottiniree hiddeeji ɗin hara on gollitiraali ɗi, si jilɓayee arii e mun ko fanɗi woo. Masalan, goɗɗo wujii, o nanngaama. Tawi le, ka o wujji ɗon, ko o wujji kon ka mari. Ko e hoore kadi ñeeñal o ñeeñini haa o wujji. Kono tawa, kanko e o mo wujji, hiɓe katti seeɗa ndi jawdi, kan kadi kun makko no toon seeɗa. O ara ino, non, min ko ɓay hari kun an no toon seeɗa, ko ɗum ɓen, kono ko ƴettuɗaa ɗo, kono ɓuri kun maa kun toon. Ii, kono ɓay hari kun an no toon seeɗa, hari ko ɓen ɗum mi sikkuno ara noon fota wano ni. Woni subha. Ɗo junngo ngon taƴataake. On tigi araama o tawaama nder ton, o ƴetti kono o yaltinaali. Mo jogii ɗon tun, wiya, "E, moodi kaari, wonaa ɗum maa kadi e magasin an ga." No, ari na tun ndaarugol si tawi piiji ko aduna ɗo ko hara hiɗi moƴƴi, miɗo faalaa soodde ɗo goɗɗum. E, an tun nder ga? Ii. E, ɗo, moodi kaari ɗo, ɗum ɗumantinaaki de kono. Ɓay ay, o yaltinaali, wiyee ko subha. Ɗo, junngo taƴataake. Ɗum ɗo woni subha, sifa wano ni, ɗi, ka kankugol maa ka zina, tato ari tawdiiɓe, ɓe golla golle ɗen. Nayo on argol, tawe gorko on yimmike wattike pantalon on, no dari takko ɗon, no watti pantalon on. Ɓe yetta ɗon ɓe inna heewi men tawa mo e hoore makko, ɓe waɗa golle ɗe tigi tigi. E, an na e bon an ko honno tawruɗaa? Ah, tigi tigi on, min mi ar mi tawi suka on no watti, jooni no waali kono suka on no watti pantalon. Suka on ina min mi ar tun mi ɗo watti pantalon, mi ar tun mi nder, ɗo ɓe tooñaali an woni. Ɓe tato noon ko ayɓe an ni. Ɓe tooñaali an woni. Min, ay huunde. Mi ar ɗo tun mi watti pantalon, ɓe dari, ɓe tawi men dari ɗo tun ɓe inni o mi yani e makko. Subha. Ɗo kadi o fiyataake. Ani ko keeri, Allah no waɗi keeri ɗi, kono wonaa wondema himo reerɗi haa yo keeri ɗi yo golli fayda ko hulɓingol. Ko ko ƴetta loyru jooni na tan, hey, ayi, ayi, ayi loyru no, awa, ɗi ɓiɗɗi ɗo tan. Sago ma, na yo bonno a piyaamo ka. Sago ma ko yo yi ɗon loyru no o hula, o acca ko haɓɓaano ko hara bonnaali. Keeri ɗin, nafsu sey ko ɗum woni keeri ɗin, ko ɗum ɗi waɗana. E nokkeeli goo, e leydi goo, ka mi anndi joom ɗi, ano ɗi butikaaji quartier, taway e laañal, kañum e dagaaje, no wenngaaka, no fof yiyata. Wonde ay pinkaari hereteeri ara no wenngi ɗon. O wenngiraali ɗon fii yo goɗɗo ar wujja o fella mo, maa o fampoo mo. Na ɗum wonani e makko, ko hulɓingol ko o yiɗi. Ɗo kam no ayna ɗum. Mo ari ɗo, ɓe dagaaji ɗo. Te fiɗi goɗɗo yolɓuru. Yiɗata ɗum. Laawol kisal ko laawol. Awa keeri ɗi kadi, Allah ko noon o waɗiri keeri ɗi, ko hulɓingol. Ko ɗum waɗi, si jilɓay ari ɗon ko fanɗi o ko fanɗi, haray gollitirtaake. Ɗum wonɓe wiide ɗo Islaamu no kañum no jogii criminel yaagal. Waɗugol junngo goɗɗo, waɗugol ni e ni, waɗugol ni e ni. Si ndaaraama, tawete wano ahad Nelaaɗo, ko ahad Khulafa'ur Rashidina, ɓe nayono. Fayda en heɓata toon, tato ɓe juuɗe mum taƴa. En heɓata. Waɗaaɓe hidde. Ha, fewn Nelaaɗo fof ko ɗiɗo. Ɗum le ko ɓayɓe ari ɓe qirritike. Ɓayde hay ɓe ari ɓe qirritike, wano maayi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam huccu. O wi, "Nelaaɗo laɓɓina mi waɗi zina." Nelaaɗo faami nanaali fewtiri ga. O arti kadi ga, Nelaaɗo hey kodi laɓɓina mi waɗi zina. O hucciri ga. Nelaaɗo no faala tun yo ɗumanno. Mo maaki e hadis goɗɗo goo, o wi, "Man ubtuliya bi hadhihi al-qazurat, falyatub ila Allah, wal yastur nafsahu." Mo Allah jarribori ɗi piiji jiiɓiiɗi, sifa no waɗi ɗi boneeji zina e ɗuma. Yo tuubu o surra hoore makko. Kono o yaari fayin o ɗuma, ñaatimi laabi nayi. Riwaya goo wi enen, "La'allaka ghamasta aw qabbalta." No gasa, nema ɗuma nga mawlu tun, nemu tun, a lunni tun. Mo ɗaɓɓande mo ɗon ngo, o wi, "Ha, na wayi, mi lunni no tun, mi ɗumantinanoki." Kono o wi, "O, na ɗum, ko tigi on mi waɗi." Ha ngaɗi na, goɗɗo immi lunno ko hunduko, wa jooni aray mo honki hen ken on seeɗa. Hay goɗɗo yahi lunni hunduko, en tele, tigi on Nelaaɗo, beere ɗuɓata e hunduko makko few. Ɗum ɗon fof ko ɗaɓɓangol mo, ka o yaltira ɓay mo anndi jooni ɗum ɗo tabiti, haray ko yo ware. Tigi on, keeri ɗin ko ɗum wi'a ma, kadi maha ɗon, ko pottinirgol ɗi kala jilɓa e arɗo, ko fanɗi o, ko fanɗi, en pegeli hum o ko ari, fii kadi huutore, kala ko ɗum pegeli hum ɗon ko bonni kadi. Kanji ɗi waɗna ko kunkuru, ko hulɓingol. Iyo, an ka waɗi hunde kaari, ko hunde kaari. Ay, giɗo haɗen acca. Ko ɗum woni toon. Jooni noon ɓay ko noon ɗi mahira, ɗi ƴettantaake garanti. Puisque ko huunde wonde tawa ko obli, tawa ko beende gollitire, ko neɗɗo waawi ƴettanede garanti. Ɓeeɗa, no waawa tun pegelin waɗe ɓe na, no gasa ko huunde kay tun, awa jooni awa, sariya on gollititaake hoore maa ko fikken, suba huunde kay no nder toon. Tawi, ɗum ɗo woni fawtagol ɓanndu fii addugol jom ɓanndu ndu, hay haqqee no e hoore makko ko haqqee jawdiyankoojo. Amma keeri ɗin, maa njottiigu ngu, o wayo. No wattaaki garanti. Wa yushtaratu li sihhati al-kafalati, no shartinaa fii sellugol ngol fawtagol ɗo, an takuna bi rida al-kafili, ko yo wonu hara ko e welayee fawtiiɗo on dey. Wiyataake jooni, a, ko neene gooto maa ɓe fawtoɗaa mo addoygol mo. A, o woye, min ko neene gooto an, kono mo ɓe amen no e galle feere. Min miɗo ko ɓaya kanko mo Sonfoniya. No waawa wonde ɗo lewru ana men yiidaali. Mi alaa ƴettude de garanti wonde mi addoyay mo ɗo. E o, a ƴettay garanti, ɓay ko neene gooto ma. Ɗum ɗon alaa tan. Ko bee hara ƴettoowo, fawtotooɗo on hara imo weltori. O wi'a, awa min mi jaɓi. Oo ɗoo yo waawi mo accitude, min mi addoyay mo. Maa hiɗon waawi mo jonude o ndi jawdi ɗon, fii addoygol mo ngol, to ɗum woni problème ɗoo ɗo, min mi adday mo haa mi tawna on mo ɗon. O wi'i, li annahu la yalzamuhu al-haqqu ibtida'an illa bi ridahu. Sabu oo ɗoo haqqee oo ɗoo waɗɗaaki mo ka fuɗɗoode tawa. Idan waɗɗataako mo sinaa hara o welto. O wi'i, wa yabra'u al-kafilu bi mawti al-makfuli al-muta'azzir ihdaruhu. Oo ɗoo fawtiiɗo, himo hisa, o daɗa fey. Si tawii mo fawtinoo on, e ronkaaɗo no arda on, ronkaaɗo ardugol on so maayi. On tigi fawtino, adday mo. O nawni, naɓa ka laptaan tun, o maayi. Tawi délai hewtaali ka ɓe haaldunoo o adday mo ɗon. Si délai on hewtoyi, tawi oya surra noon. A wiyata ko ɓe addaama. E, mi addaama mo ka gabru. Laawi kota. Wa yabra'u kadhalika bi taslimi al-makfuli nafsihi li rabbi al-haqqi fi mahalli taslimi wa ajalihi. Kanko o fawtiiɗo kadi, himo hisa kadi fahin daɗa. Si tawii mo fawtii on kañum tigi naɓii jonnii hoore muuɗum, jon haqqe mo ƴettunoo haqqe on e juuɗe muuɗum, o jonnoyii mo ɗum kadi nokkuure ka ɓe haldunoo, o yahay ɗon, e fewndo lajal kadi ka ɓe haldunoo ɗon. A yettanii goɗɗo garanti, o yaltinaama ka kaso. Jooni haa ñalanta ƴaama ñaawegol, jooni innaama ko le 15 juillet. Innaama wongol ɗo jooni kaso ɗo haa 15 juillet. No neeɓi. Jooni, na a yo yaltine jooni e garanti ma. Si hewtoyi, a ƴettay mo naɓa haa ka tribunal. Le 15 juillet. Ko woni le 15 juillet, o immanike hoore makko, o yahi haa o tawoyi ɓe, o inni, awa ko min woni kaariijo. Mi yaltinanooɗo ɗo, wannooɗo huunde kaari, wi'a aɗa no waɗi huunde kaari, wi'a no ko hannde woni ñaawu gollal ngol. Awa hino lan ni, mi addi hoore am, mi jonni on. Aray wonno ɗo garanti on, alhamdulillahi, on ndikki o yiɗi, taƴi foofaango. Kono noon o waɗi ɗo sartiiji ɗiɗi. Yo taw kaka haldanoo yo yahu ɗon, ko ɗon o yahi. Yo taw kadi ko fewndo ka haldanoo ɗon, ko ɗon kadi o yahi. Na yo so acci haa feƴƴitoyi, hara o en duwan nanngeede koye gaani mum. Si tawii kadi ko Konaakiri ɗo ɓe haldunoo, o adday mo Konaakiri ɗo. O yahi haa Pelinde to, o inni, awa miɗo gaa to, aray miɗo e sookeeje mum. Oo, ɗum kadi hatta o yahi wiyanooɗo yo addu mo. Mo inɗa a adday on. Ko goonga noddi men ɗo, inni mo Pelinde mo e sookeeje amen. Kono menen ko ɗo men wino, en halduno ko a adday mo Madina ɗo. Jooni ara bisimilla addanan men. Ko bee o ara e nokkuure ka haldanoo ɗon, e zamanu kadi ka haldanoo ɗon, haray fawtinoo ɗon, Allah ɓortii mo ɓoggol ngol. Li annahu ata bima yalzamu al-kafil, sabu oo ɗoo fawtanoo ɗon, o waɗi ko o waɗɗinoo fawtinoo ɗon. Wa idha ta'azzara ihdaru al-makfuli ma'a hayatihi, si tawii non ngantinike addugol fawtanooɗo on e hoore himo wuuri, aw ghaba ma o wirnike o dogi, wa mada feƴƴiti zamanun zaman, Yumkin tawa no newi ihdaruhu addugol mo fii e on zaman ɗon. Fa innal kafila tabiti wonde fawtinooɗo on yadman o ƴettay garanti o yoɓay ma alayhi ko fawino o yakko min addayni modde ñamaande. Li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu hunnugol maako ndaare ko maako no, az-za'imu, fawtiiɗo, gharimun ko yoɓoowo. Si tawi jooni woni goɗɗo fawtanike goɗɗo, yo ƴettu ñamaande juuɗe goɗɗo. O ƴetti ñamaande. O fawtike wonde o addoyay oya. Saanga ɓe haaldi ɗon haa o hewtina mo, o watta mo e junngo ñawluɗo on. Jooni noon ɗon hewti ka ɓe haaldunoo ɗon. Zamanu feƴƴii ɗum kadi ɓeyditike. Tawa himo waawnoo mo addude, kono o addaali mo. Tun, oya waɗa faɗal. O doga. Ɗo, hannde kadi ko hombo fewtetee? Ko fawtinoo ɗon. Jooni haray waɗɗike mo yoɓugol, oɗa mo o fawtinoo addugol on, ɓaawo o addaali mo, haqqe wonnoo ɗo hoore makko o fawtini mo yo yoɓu. Sabu Nulaaɗo maaki, fawtiiɗo ko yoɓoowo. Wa min masaa'ilil kafaalati, no jeyaa e masalaaji kadi fahingol fawtagol ɗo, annahu yajuuzu damaanu ma'rifati shakhsi. Wo no dagii fawtagol anndugol neɗɗo on. Kama law jaa insanun, e misal mum, wasi tawi jooni neɗɗo ari, liyastadina min insanin, fii ñawlagol neɗɗo goo. Fa qaala, ñawloowo on wi'i, "Ana la a'rifuka, min mi anndaama dey. Fala u'tika, mi okkata, mi jonnataama ñamaande." Fof ɓe nganndidira, min ko hannde mi fuɗɗiima yiide. Ɗa lafa haa ɗa juuti waawre, ɗa nannditanan mi e yimɓe sunna ɓen. Kono noon, tawi mi anndaama, iggo mi jonnataama dey. Fa qaala shakhsun akhar, tun goɗɗo goo wi'a, "Ana admanu laka ma'rifatahu, min mi fawtanike ma anndugol o." Ay, sa faamaali ko o wi'i ɗo, "U'arrifuka man huwa, wa ayna huwa." Min mi anndinte ko hombo ni e ko honto o woni. Fa innahu no oɗo yalzamu, yulzam, fa innahu no oɗo wiɗo ɗum yulzamu, himo waɗɗinee bi ihdarihi, addoygol on ɗon, ida ghaba, si o muti. Wala yakfi, yonata tun, an yadkura, nde o janto, ismahu, innde makko nden, wa makana, e nokku makko, naawigol tun, a, ko docteur Madu Bari, ko Bayaɓe hoɗi, ɗum noon tun gaynata, ko ɓe o addana. Ɓay o wi tun oya, oya wi mi jonnataama de, min mi anndaama. E, anndaa ko docteur Madu Bari, i, mi anndaama de. E, yimɓe fof no anndi ɗum ko haaju ma tan. Yimɓe fof no anndi ma, min ko min ma mi anndaama, mi jonnataama, ñamaande mi anndaa. Waɗo ko yaasi ɗo, e, ɓe ko karmo ka men ni. Meɗen anndi ɓe, min mi fawtanike ma anndingol ma ko honto ɓe woni, ko honɓe woni ɓe. Ewa, bisimilla, jokke, ɓay enen ɗen anndindiri, problème alaa. Mi jonni ɓe. Ala, non yewte kam yaani, yoɓude ɗon, mi ronka yoɓude ɗum. O yahi, a, jaatigi. Ɓe ɓe winuɗaa ɗo, e anndinana fi maɓɓe. Haa jooni ɓe araani. E, ɓen ko, ɓen wiyetee docteur Mamadou Bari, e, ko Bayaɓe hoɗi ni, kañum ko terrain C5 wal. Haray, a ndaariray ɗon. Hay ko lanndoɗaa. Jaatigi o woyo. A adday ɓe haa ɓe hewta ɗon. Si kala o wi'ano o adday lan, o hewtinan mi, kono konngol makko ngol no faamo on wonde ni ko ɓe o adda. Haray ko ɓe o adda. O adday ɓe haa ɓe hewta. Na wongo innde nden tun, ko noon tun yonata. Fa in ajiza, si o ronki an ihdarihi, ga e addugol mo ma hayati wonde e wuurugol mo le, damina, aray o fawtoto ma alayhi ko fawino o yakko. So o ronki lan addude, min le miɗo wuuri. O ɗaɓɓiti haa o ronki mi ka o yaade o mi suuɗora ɗa. Ah, on to ɓen. Ah, ɓe waɗi hen goɗɗum yi. E? Ah, o aduna boni. Ene o yiyana lamɓe ɗo. Ah, jooni, ari ɓe janngina kono ɓe acciti janngingol ɗo, mi anndaa ko no waɗi. E, sawti ɓen, mi nanii nde maɓɓe koye Libéria to. Woɓi hay to waɗgo bayana. E, ɗum bayana ɓe jogii ga muɗum yimɓe ɓen. Allahu akbar. Ɗo, si tawi o ronki ɗum haray, mbuuɗi ko mi ƴettunoo kon, haray jaatigi am walla. Walla njaatigi mum, haa njaatigi mum hendo, nani? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O wi, li annahu, sabu kanko, huwa alladhi dafa'a ad-da'ina, sabu ko kanko duñi. Kanko wakkili ñawluɗo on, an yu'tiyahu, nde o jonnata ñawlaaɗo on, maalahu, jawdi makko ndin, bi takaffuli, sabu fawtagol makko ngol, li ma'rifati, anndugol oya. Ko ɗum waɗi hari oya kan eɓɓaa few. Fa ka annahu qaala, a sikkay oya o wi'u, damintu laka hudurahu, mi fawtanike ma addugol mo, mata aradta, saanga o faalaɗaa. Fa saara zalika, ɗum ɗo wonti, kama law qaala, wasi o wi'ino, takaffaltu laka bi badanihi, mi fawtanike ma addugol ɓanndu makko tun haa mi tawna ɗo ɓanndu makko tun. Jooni taw o waɗ ɗum ɗon, o perdina o, puisque jooni jawdi ndin, inni min mi anndaama, mi alaa majirde few, mo mi anndaa. Jooni taw jawdi mo mi anndaa. O yaari mi, no, o ɗo, fii anndugol mo ngol, ɗum ɗo mi fawtanike mo. Wonaa kanko wakkili ma o ƴetti jawdi no jonni oya. Jooni o wi'ugol tun kanko jooni o jonna oya tun innde e adresse, goɗɗo anndaa adresse on selli ma sella. Ɓe wani nde e hoore ɗum. Ɗum gasataa. Ɗo o ɓorni hoore makko ɓoggol. Ɗo ko bee o addoya oya haa yeeso mo o jogani o, inna e hino mo. Na o, ko awa. Jooni ndaare no gerton ton. So addi mo noon, o hewtini kanko kadi, ɗon hara yaasi ga lanni koy. So oya no faala, so anndi oya no arde, yo laɓɓo police secret o waɗa ka ɓaawo magasin ton, o fanka buɓe. So taw hara ɓe haldi kadi, yo artu mo, inna mo, awa hino mo. Ko kanko ni hii, ɓe waɗa, o waɗa paɗa ɗon papet. E awa, mi addi mo ɗo, a hewti koy. E to hara taw o gardino ɗon taw, o hewta tun cap, awa ko o nanga ena mo ɗum. On to ko halduɗen ko. So nan naɓe mo PN3 to. Almuhim, haqqeeji ɗi ko bee ɗi jonnitee. Ko waɗi, si tawii ɗi haqqeeji jonnitaaka, huuwondiral ngal hakkunde yimɓe satta. Ɓay ɗe jawle bee ɗe jinda hakkunde juuɗe yimɓe ɓen. Naa eɗe ɗembo nokku gootum tun. Si ɗe ɗembi nokku gootum tun moƴƴataa. Ko yo iw ɗo, o ɗo huutora seeɗa, feƴƴina, o ɗa kadi huutora seeɗa, o ɗa kadi huutora seeɗa, yilto arta, o ɗo huutora seeɗa, kono si tawii jooni hendi ɗo o, ƴettataake. Hendi ɗo o, ɗum ɗon, ko yo gerte haa ronke. On tumaati, jogii ɓen kan, ɓe joƴƴa tun, ɓe jooɗo. Arɗo ɓe nan, tigi ɗum ko fewndo, on yaafoto men fewndo ɗum. Haray muraadu mum woni. Ko ɗum waɗi, Lislaam waɗi ɗi garanti ɗiɗo fof, o wi ɗum ɗo fof, fii wota haqqeeji ɗin ta ɗi ñaamindire, ta ɗi bonna. Tori Allah, yo Allah waɗu en jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin haqqeeji muɗum, ta o waɗu en bonnooɓe haqqeeji. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Lande. Waɗe lande. Goɗɗo mo landi, tawi sonnaajo yennoowo moodi mum, tawi ɗum na fattina e yimɓe ɓe, ɗum fattina e ɓiɓɓe makko ɓe. Woɓɓe landi wo sonnaajo yennayɗo moodi muuɗum, si ɗum battinay e ɓiɓɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Allah nangitirta wonki bakkaatu ko kiya wonki waɗi, sinaara ko kiiɗa woni sabu haa kiiɗa waɗi bakkaatu on. Sonnaajo on yennugol moodi muuɗum, taman ko huunde harmunde, ko borre needi, kono Allah nangitirta ɓiɓɓe ɓen ɗum ɗon, ko waɗi na ɓiɓɓe ɓen waɗi. No woodi wi'ooɓe ɗum waɗay ɓe huɗe, tuma piiji buy no waɗa nder ton, kono ko hulɓingol ko fii tun no, awa, no bitawon kun niɓɓitira. Ɓe ngalaa non e fertaade kunngoy, haa kun hento, accen ɗon. Ɓe wi'ay si neene saggini baaba ko ɓiɗɗo on fatata. No ara feppondirgol. Ɓiɓɓe ɓe tawata neene muuɗum no tampinnoo ben muuɗum, no lettaynoo ben mum, lettira ben muuɗum heege, e maa ɗum yennugol, maa salanagol mbalndi, maa ko wayi tan non. Allah jaribora ɓiɓɓe ɓen ɓe heɓa sonjaaji haa Yimɓe ina, wona nandi, nene on alaa ko waɗani ɓe makko. No waɗi, no feppondira. Kono, haray, wona Allah ittata mone neeniraawo on e ɓiɓɓe ɓen. Na ɓiɓɓe ɓen waɗi. Ɓiɓɓe yamira neene muɗum, tawaaka, jingana neene mum kañum annda, Allah nan ittata ɗum, feppondir ɗum. Seede mum, no woodi kadi huunde anndaande, reenaande kadi. No woodi ɓe tawata alaa e metteede nden fof e sonja e tampere e ƴaggal ngol ko rewɓe goo waɗaali moodi mum. Allah waɗa barke e ɓiɓɓe ɓen. Ɓe heɓa jawle, ɓe laamo, ɓe heɓa ganndal, ɓe heɓa teddungal. Awa huunde ngal, awa ko ngal ɗi waɗi. Ɓiɓɓe kaari wayi nii. Ha, e mbale on waɗi, on waɗi moodi mum ɗum ɗumani. Ay. No waawi wonde, ɗen anndi no woodi e leƴƴi goo, tawata gorko on e debbo on haɓi, debbo on alaa feren, alaa ka hakke. Yaha yewtoya ka nder tuuba ton, foso foso no ɓoolana yimɓe fof. Si weldi kadi, tawa no welda ɗon, no jala, no ɗumanno. Ɓiɓɓe goo, Allah no waɗi barke mum. Seede, yani, ko ɓeyngu makko waɗi mo kon, Allah ittarno e ɓiɓɓe ɓen few. Ko wonno e wolede kon fof ko fii hulɓingol, ko fii rewɓe yo ɓe ɗaati. Ɓe anndu noon rewɓe, ɓe anndu si ɓe ɗaati, no waawi. Ka njoddi moƴƴiri, Allah no yoɓa debbo on, sabu ko ɗaatani moodi makko kon, ko yangani moodi makko kon, ko ɗofti moodi makko kon, yoɓa mo baraaji haa gayna kadi, yoɓa mo kadi ka ɓiɓɓe. Ka moƴƴere no waawi juuraade. Kono bone on, bone on, Allah ittata njoddi ko debbo on bonni kon, o yoɓa e ɓiɓɓe makko ɓen. Kono moƴƴere nde noon no waɗa. Ko ɗum waɗi, debbo on so o ɗoftike moodi makko, o waɗi moƴƴereeji, o waɗi ko haani kon, no heewi ka moƴƴere ko Allah yoɓi mo kon, Allah naɓa haa juuroya haa e ɓiɓɓe makko ɓen, haa taaniraaɓe makko ɓen. Geyngol ngol fof ko ngol wona moƴƴungol. Ɗum ɗon haray, ɗum noon, ɗum no nder ton, ko noon woni ko mi anndi e muɗum kon. Sonnaaɓe no haani ɗoftagol, ɗoftagol ngol huunde farillaare taw. Wonaa fii ɓiɓɓe yo barku maa fii ɗum ɗo taw. Ko huunde fii yo daɗu taw. Debbo ɗoftagol moodi muɗum, ko fii taw yo daɗu, fii yo heɓu aljanna. Sabu na sallallahu alaihi wasallam maakani sonnaajo on, hadiis on no selli koy. O wi, "Huwa jannatuki aw naaruki." O moodi maa ko kanko woni aljanna maa, o maa yiite maa nge. Idan naa fii taw fii yo ɓiɓɓe barku taw, naa problème ɓiɓɓe taw, ko problème makko kanko e hoore makko taw, fii no daɗira yiite ngen, o heɓira aljanna on. Ko ronda sallallahu alaihi wasallam maaki hadiis selluɗo wonde debbo si tawi o hoori, o juuli julɗe farliɗe mo ɗen, o hoori lewru suumayee ndu, o hiwi wudere makko nden, o ɗoftike moodi makko, o naati e aljanna, aljanna Allah on, dammugal ngal o faalira o. Naam. O lanndi ɗo kadi, woto si heɓi on kolti 34. Jooni noon o yalti zakka majji on, o itti. Jooni noon o wi ko fewjani 10. Yiltoy kadi noon, o heɓti kadi 10, woni 30 kadi, yaali hara no waɗi makko o itta zakka kadi. Goɗɗo wi o heɓi kolti 34. O ittani, o itti ga'un. Ko ɗum haani ittude, o itti ga'un zakka. Woni ɗon, woni ɗon, o fewjani ɗi 10 e nder hitaande heedde ɗon ɗon. O fewjani ɗi 10, o heɓitoyi ɗi 10. Fahin ɗi arti 30. Si hitaande timmitoyi, est-ce que o ittana ɗi zakka? Ke ɗi sappooji ɗi o heɓiti ɗaa, ɗin non kañum hitaande timmitaali. Jooni ndaarete ka Maalikankooɓe ɓe wiya ko al mal al mustafadu, jawdi heɓiindi. Imma ɗon on, ko heɓiindi ɗon ko imma hara okku mo, goɗɗo okku mo ɗen kocce 10. Ma o ronu, siɗɗo makko maayi, o roni ɗen kolce 10 ɗon. Si tawi hara ɗen kolce 10 ɗon, hara ko ɗe 10 ɗa o yeeyiti, o sooditi kolce 10, ɗon haray ko continue, ɗon haray o ittay zakka ɗon haala alaa ton. Ko ari yeddondirgol kon ko si tawi hara o kolce 10 ɗa, ɗe o heɓiti. Hara na'i ɗin, wonaa na'i ɗin yaltini ɗi. Na ɗiya na'i luttuɗi yaltini ɗi. Ko no wi'uɗen ni hara o ronu, ma hara o okka. Ɗo yimɓe ɓe, ɓurɓe ɗuuɗude ɓe wi'i, ka madhab Imam Malik, ko wonde ɗii ɗaa, ɗii kolce 10 ɗaa, yo heɓiti ko tuma ɗin timmiti hitaande woo, so o ittana ɗi fof zakka. Ɗiya ɗaa, ittanano ɗi zakka, jooni ɗi wonti kolce 20. Si hitaande majji on timmiti, kono ɓay jooni ko ɗi kolce 20, woni ko hitaande mum timmiti, ɗii ɗaa kolce 10 hitaande mum timmitaali, ko tuma ɗii ɗaa hitaande mum timmitoyi woo, ɗi jokka e ɗon jooni haa ka ɗii ɗaa sakkitaade heɓeede ɗin ka hitaande mum timmito o itta zakka. Si on tigi wakkilike tun fii no hitaande zakka makko on no tabitira, o ittanii ɗaa ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ka wonu ittugol ɗon, fii kala ɗiɗa timmaali, o itti ɗon, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono waɗɗagol ngol, ko tuma ɗiɗa timmitoy hitaande juuɗe makko, ko ɗon waɗɗotoo. Maadaama naa e ɗiɗa ɗi, on anndi non, bénéfice. Huunde woo huunde, bénéfice mayre on, hitaande mum nden, ko hitaande lasli on. Ko ɗum waɗi wi'uɗen jooni, so tawii no hara ɗiɗa o yeewituno ɗi haa o gayni, o soodi maaro, masalan. O yilto, o ƴetti kon maaro, o sooditoyi na'i, ɗi wontoyi kolce 10, timmiti jooni 30, ɗon haray ka hitaande nden hewti woo, haray o ittana ɗi zakka fukke jooni, haa jooni ko ɗiya, ko kanji on, wonaa wonde makko kesi. Barakallahu, alhamdulillah, sawa. Ok, ko woɓɓe lanndi woo, fii ka surrugol haa jooni, wano si hewtaama ka wallingol ɓure on, ɓe innay ko maa de wongol itta goɗɗo ka wallingol ɓure on. Ɓe lanndi tigi tigi kadi ko ɗum du'a, majjum du'a du'araneede ɗon tigi tigi on. Ko ɓe lanndi jooni, jooni si hewti kippingol fure ka ɗaɓuru. Woɓɓe innay ɗon yo itte, woɓɓe goo ka gorol, woɓɓe goo ka dewol, ɓe inna kawtal ngal yo ittu, almaami ɓe yo ittu. Ɗum ɗoo si tawii ko gorko, ella o alaa. Yo ɓe ittindir toon no ɓe faalaa, teddude, teddude, ɓe waɗi teddude no haa ka hewtuna ka asama fayda. Naa fuy. Ko woni si tawii ko debbo, toɗɗataake ɗon sinaa hara ko juumo haram makko. Hara ko mo gasaama ƴettude few, mo harmi e muuɗum few, maa hara ko moodi makko. Ɗum noon, ɓen ɓe o harmi e makko, no waawi no ka gorol makko ɓe o harmi e mum, no ka dewol makko ɓe o harmi e mum, wano kaawu makko pati, wano soro makko, maa ben makko, ɓen no fof ko telen ka dewol. Ella alaa, ɓen no waawi, no kawra ɓen ka dewol, ben makko ka gorol, maa bappa makko, ɓen no woodi ko ɓe haldi e ɓen no naa ella. Kono noon naa yo janano gasaynooɗo mo ƴettude fewndo ko o wuuri, wonaa yo on ɗon sikki mo dey ka gaburu makko. Ɗum noon haray ko yo faame ɗum no moƴƴi. Amma ko honɗum woni o rante, ɓayda alaa konngol hertiingol wi'aangol ko ngol ɗoo tun neɗɗo on du'orante si o wonti ka gaburu. Ari e batteeji wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si tawii noon ɓe wallinde on tigi, wallinde fure on ka belaye, ɓe innay, "Bismillah wa ala millati rasulillah," maa ɗum, "Bismillah wa ala millati islam." Ɗum ɗo no tabiti, fewndo ka fure on wallintee ɗon, no haani janngeede ɗum ɗo, yimɓe ɓen fof no wi'a ɗum ɗo, "Bismillah wa ala millati rasulillah." Si o gayniino surrugol few, ko o maakayno, "Toranee o siɗɗo mon ɗo yaafuyee e tabital jaabawol, sabu na fewndo ɗo nii himo lanndeede. Toranee mo yaafuyee. Salu lahu al-maghfirata wa tathbita, fa innahu al-ana yus'al." Jooni noon woɓɓe goo ƴetti ɓay ko ɓe wi'a ko yo toran ɗum yaafuyee e tabital jaabawol. Ɓe ndaari konnguɗi firay ɗin ɗon, kon ko ɗaɓɓaa ɗon, ɓe inna, "Allahumma ighfir lahu dhanbahu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala." Ma, "Allahumma ighfir laha dhanbaha wa thabbit mantiqaha inda al-mas'ala." So tigi waɗi ɗum, haray ko Nelaaɗo wi'unoo kon, o waɗi, si en Nelaaɗo ko wi'i ko yen torano mo yaafuyee, yen torano mo yo Allah tabitinan mo kadi jaabawol, ɗum ɗon naati nder ɗon. Si o heɓi konnguɗi goɗɗi goo kadi tindina ɗi oo ɗoo maana, Hara ella alaa e muɗum. Amma ko ari, ko wowtuɗen kon enen, waggol Fatiha laawol, Ayatal Kursiyu laawol, Qul huwallahu laabi 12 maa 11. Ɗum ɗo tabita hay nokku e defte anndaaɗe ɗen fow, ɗum fontata deftere. Yon ka ɗum winndi. Ɗum ko en tanaqul akhbar, ko eggegol tun, ɓee ɗo ɓe naniino, ɓe yaha nokku kaari, ɓe tawi ɓe surre. Awa, woɓɓe waasi ɗon, ɓe maaki haray fida'u fii mayɗo, haray ko ni e ni e ni, ko ɗum ɓe nanayno ton. Awa, enen kadi waɗen ɗum ɗo nani. Ɓen non kadi waɗa ɗum. Woɓɓe goo kadi arta ɓen non kañum kadi waɗde ɗum ɗon. Kamɓe kadi ɓen, ko ɓen ɗon ko taalibaaɓe maɓɓe. Ɓen non kadi egga ɗum ɗon, ko non ɗum naɓiraa. Men ɗon ɗum haa ka hewti ka amen, nawde ma koko neeɓi kadi. Miɗo anndi ɗum, wano mi anndiri ko fewndi kon fewndo ɗo. Hay ɗum lanndano, ko honno ɗum, ko honto ɗum tippa ɓay, karmo ka men ko Fuuta Tooro ɓe janngi, wonde kamɓe ɓe lanndono piiji ɗin. Ɗi ko honno ɗum woniri? Awa ɓe inna wo ko woɓɓe hoyɗi, awa woɓɓe no lette, ɓe fini, ɓe waali kadi ɓe hoyɗi wonde hiɓe janngana ɓen Fatiha laawol, Ayatal Kursi laawol, laabi 12, wo ɓay ɓe janngi ɗum, ɓe towntana lette ɗen. Wo ko non ɗum ardi. Ana non dina men ka naƴete kay koy. Almuhimmu ko on tigi tororani mayɗo on ɗon wo yo Allah yaafo bakkatuuji makko ɗin, yo Allah tabintina mo jaaba o ɗaɓɓaangol ngol, hara ella alaa e muɗum waɗaaka tagyiidi wi'a ko bee ɗum ɗo ɗum maa ko bee ɗum ɗo ɗum. Wa billahi tawfiq. Ɗum woɓɓe kala lanndiiɗo haray fii ka fennude leppuuji ɗo, ɓen ay jiɗuɓe yawtuya bala. Ɗon haray ko ɗum woni ñaawol ɗum. E woɓɓe lanndiiɗo jooni ɓe inna o ka fermugol lekkolji ɗo, ɓe inna yo jiwɓe yaha joua ballon. Kadi jooni ɓe waɗi o sport on, e physique on, ɗum ko e nder neediiji ɗin toon jeyaa, bal no waɗana pointji ko on tigi ɗumannotoo kon. Si tawi ko Lislaam on wona e gollitireede, tawi ko sonnaaɓe tun, ɓe ɓorni conci, ɗi wirtira alaa mum, kamɓe tun worɓe reenaaɓe. Si ɓe waɗi sport ton, kamɓe ton woni ɓe suu ballon, woni ɓe diwti, woni ɓe ɗaɓɓu ɓanndu maɓɓe tun, tawa gorko janno reenaaɓe few. Kamɓe tun, na ele. No dagi ka ɓe ɗaɓɓa ɓalli maɓɓe ɗin, woni ko ɓe waɗu, ɓe soobinal ngal, soobinal ngata, ɓe raɗondira ma, ɓe diwa ma, en tout cas, ɓe elta ɓanndu maɓɓe ɗum, no wona ella. Parce que eltugol ɓanndu mum ndun e doggugol wonde e ɗumannagol ɓeyday cellal e ɓanndu ndun, ɗum ɗo ko huunde anndaande. No ɓuri ñuukuturunagol tun ñaama nebbe, ɗum no waawi ka addi cholestérol, no waawi ka addi tension, no waawi ka addi diabète, no waawi ka addi piiji goɗɗi goo. Meminugol ɓanndu ndun haa ndu ngulee, ɗum no ko huunde ɗaɓɓaande fii cellal neɗɗo on. Kono non, debbo janan, o ɓornagol koy partout koy annduɗen, montinaaki, ma pantalon seeru koy, e koy dolo koy, koy annduɗen, enɗi ɗi fof no darori ni, no funti, awa piiji ɗin fof, ko yettoto ɓen ɗumannoto kon fof, leppitoto ndaara haa ɗumanno kon fof no e yaasi. Ko on ɗon e juugol ballon bal, ɓe juyday sukaaɓe, ɗum ɗo Lislaamu qirraaki ɗum ɗo dey. Woni ko fermugol lekkol, woni ko uddutugol lekkol, woni ko woni wo ko woni. Ɗum ɗo, Lislaamu newna ɗum ɗon few. Wona noon e leydi Lislaam. Lislaam wona, ko en julɓe, kono na e leydi ndi, Lislaamu wona e ñaawireede wonde e muɗum. Piiji goɗɗi goo tawa en alaa ko wawɗen. Ko marɗen feere kon, ko tawata Allah yiɗaa, Nelaaɗo yiɗaa, Lislaamu tabintinaa, ɗen mari feere haɗugol ɗum ɗon ko en haɗu. Ko en mara feere kon. Wona, waɗen inkaaru be gal. Hara kono non woni ton. Hay gorko no lanndi wiyeteeɗo ulul azmi ɗo, nulaaɓe ɓen, yalli no sella ka wi'e haray ko ɓeya njowɓe ɓen tun. Haray ko ɓen no heɓɓude o ulul azmi. E ulul azmi mina rusuli, ko mi anndi kon, ko ɓe njowɓe lintaaɓe. Ɓen woni ulul azmi. O daraja ɗo, mi anndaa goɗɗo goo lintaaɗo wattida e muɗum, no waawa ndaare noon ka defte tawhiid. No gasa hara no woodi konnguɗi goo wowlaaɗi. Kono ko ma shaa fi alsinati nnas, fi alsinati ulama, ko saakiti kon e ɗenɗe karamokooɓe, e ɗenɗe yimɓe ɓen woni ulul azmi, ko ɓeeɗa njowo anndaaɓe ɓen. Ɗum ko Nuh alayhi salam, e Ibrahim, e Muusa, e Iisa, e patron maɓɓe on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wonde ɓeeɗo ko ulul azmi, Wonaa ndema ko ɗuytugol martaba luttuɓe ɓen, kono ɗen anndi annabaaɓe ɓen kadi nulaaɓe ɓen, hiɓe ɓurdi martabaaji. Ɗum kan fi'lan, fii kala sallallahu alaihi wasallam maaki wota on ɓurnan e hoore Yunus ibn Matti, tawa on ɓurnan e hoore makko, kono no annda himo ɓuri mo. No gasa ko o wiiri tawa ɓurnan e hoore makko, ko si tawi ari yeddondiral jooni hakkunde e daraniiɓe oɗa, e daraniiɓe oɗa, wi ko menen nelaaɗo amen no ɓuri nelaaɗo mon on. Menen mo amen on no ɓuri mon on. Ko nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faalaaka. Kono no annda globalement, wi'ugo jooni nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ɓuri nulaaɓe ɓen fof, ɗum ɗon ko huunde nde tawata ɗiɗo yeddondiraali. Kono jooni ɓay ko heewi kon hamiya, yimɓe hamiyaare no jokki ɗum. Jingango wi'ugo menen kadi mo amen on, darago jooni e yeeso Yahuudijo ma on no Nasranijo, ene jooni Muhammad no ɓuri Isa, ma Muhammad no ɓuri Muusa, no waawi wiide, non, non, menen mo amen on no ɓuri mo, menen o, menen, ko sifa ɗum ɗo nelaaɗo haali. So tawi ari ɗon fam. Kono no annda, ɓee ɗoo njowo lintaaɓe ɗo, ulul azmi, ko ɓee ɗon patron ɓe nulaaɓe ɓen. Noon kadi, so tawii goɗɗo heɓii jooni welo welo, jooni noon o sujjana Allah, o sujjana noon sabu kon ko heɓi welo welo, kono si haray salminen. No woodi ko wiyetee sujuudu shukri. Sujuudu welo welo. So a heɓii huunde welnde ma, ko haanɗaa ko sujjangol Allah, piyaa piinde ma nden ka leydi. Nelaaɗo waɗii ɗum. Khulafa'u Rashiduna en waɗii ɗum, sahaabaaɓe waɗii ɗum. Ɓe heɓi ko weli ɓe. Ɓay ɓe yeetaama huunde welnde, ɓe sujji. Wano Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ɓay o yeetaama saare wiyeteende Tustur nden, nde udditaama, ko nden nde jeyanoo e ca'e Farisiyankooɓe ɓurnde mawnude, ɓurnde hiweede nden. Julɓe ɓe yangino, ɓe sirfino, moƴƴino, si ɓe yetti ɗon, ɓe wara haa saare ɓe mbi yewde, si ɓe waawi yettoygol. Ɓay o nani ɗum, ɓe ari ɓe yettike mo nde Tustur udditaama. Toon alaa ko wona Allah sina sujjangol Allah ka leydi. Piyatin nden ka leydi, yetta Allah ɗo moƴƴi. Wo si on tigi ne salmina, e ɗum salmintaake. O wi'a Allahu akbar ka sujjugol, ay ka ɓantagol inta Allahu akbar, o wiyata assalamu aleykum. Wonno ɓenta sujuudu mo alaa taslim, alaa salminaango. Est-ce que o sellugol kadi o sino sella, juulugol wonno walluha on 7h30 haa e 11h30? Juulugol walluha on wo sino sella 7h30 haa 11h30. En daari 7h30, est-ce que hara naange fuɗi nge toowi seeɗa? Si tawi hara nge fuɗi nge toowi seeɗa, naam. Ko ɓurde ka naange fuɗi toowi seeɗa, haray walluha dagike juulugol ɗon haa 11 heures. Bal haa 11h30, haray no sella kan tigi juula walluha, feewndo ɗon ka on tigi heɓi feere o. Kono ɗum si naange ngen tumbike ka hoore ɗo, ɗon juulataake ɗo e naange ngen liiƴaade ka hoore. Haray woɓɓe lanndi wo si tawi no sella ka on tigi neɗɗo on si ka wuuri ɗum o senda jawdi makko ndin, e sendana ronooɓe ɓen ko adii o maayde. Woɓɓe lanndi si tawi no sella wuurɗo ka o senda jawdi makko ndin, o sendana gasa mo ronde ɓen ado o mayde, sellataa. Ko waɗi, si o sendi ka o wuuri ɗon, ka raango ronkata ooñaade. Ko heewi ko neɗɗo on ara no woodi ɓe o yiɗi, no woodi baataaɓe, no woodi bootaaɓe. On non ko heewi kon, si kanko sendi baataaɓe ɓen geɓal mum ngal, ngal tekkay kamɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni ɗum ɗon yo accu ɗon, kanko yo moowu tun jawdi ndin, o ronka ndi waɗde sadaka, o ronka ndi waɗde rewirde Allah, o acca ɗon, o maaya. Menen on tuma ɓe nodda e men ɗo, men yetto kon ɗo sendirte. Naam. Donc, hay ina sella neɗɗo, si neɗɗo holluɗo mo waɗdaaki e huunde, natti julde makko ɗum, mo alaa sutura, e julde mum no sella. Ko ɓe lanndi wo neɗɗo mo wattaaki e huunde daroɗo ni, si tawi julde muɗum hino sella. Si tawi alaa ko ɓorno few, ɗum ɗon welaa heɓude hannde. No waawi noon arde, goɗɗo no waawi yaade jooni, o wano e caangol mo lootaade, o ɓorto lootagol, awa, o inno lootagol tun nagge ara iwtira ɓaawo, ƴetta conci ɗi ñaama. Ɗum waɗi. O inno, o heƴi to, tawa nge lanni no ƴakkude. Ƴakki ɓe raɗo nge ɗo haa nge naata ka buruure. O daro hen. Wagutu heewi on no watta. So mo waawi helde baafe o baka e makko o juula. Kono ɗon ɓe o juula, wiyataake ɓaawo o alaa conci, awa jooni o naayo juula. Goɗɗo waɗi kadi goɗɗum kaami huunde wannde de. Neɗɗo ɗayɗayo seeɗa, o yahi, mo jogii na'i buy, Sa ka amen ton fof kanko ɓurno jogaade nayi. Jooni noon o yahi o tawi boowal, gese no eggitaa. Ɓayda lannaaka eggiteede. O inni, "Ngal boowal ɗo sunnaaka, accu o sunna ngal boowal ɗo, sunna nayi makko ɗin." O yahi, o ɓorti conci makko ɗin fof, o hunci ɗon haaju makko ka tumbere boowal nokku goo ɗon. O yeƴƴiti noon, o yahi ka seera boowal. O gasi caw almeeti o, o wallini e geenal ngal. Nge immi, nge immi tun ani toy e conci makko ɗin nge no yeeso to. O yo dogoy tan nge attike mo. Nge rewe conci ɗin nge tunni. O darori. Jooni noon, au lieu o hootugol ka maɓɓe, tawi ɗiggitii seeɗa, o ardi ka hoɗa amen, jooni noon imo jogii toon esiraaɓe. Kono mo jogii mawɓe ɗon goreeɓe maɓɓe. O ari o naati ka ley yimɓe, o jooɗi, o wi, "Moodi kaari. Ko boni? Kaari ko min ni. Awa mi rewno mi sunni ɗa boowal ngal, kono conci an ɗin fof suni. Aduna noon ko mi ɓorno." A no waawi waɗde. Si tawi an si waɗi noon, on ɗi no waawi juulude. Ko ɓe yeddondiri ɗon, o daroto o juula, kaa ko yo jooɗo o juula. Ma anndi si mo jooɗi ko ɗon o ɓuri surraade. E ɗi so darike. Mo alaa hay ceekol, turike wi Allahu akbar. Allah walla tun hara gooto alaa ɓaawo toon. Naani hara no hocci ñaafe ɗum. Almuhim ɗon ɓe yeddondiri, woɓɓe ni ko yo immo o daro o juula, nde wonno daragol ngol koko waɗɗi. Surrugol ɓanndu mum ɗum ko si tawi no woodi ko surrude. Ko selli kon ko immo o daro ko juula. Hara yimɓe reenaama koy. O wiyata jooni ɓay o alaa conci, jooni haray o juulata haa tuma o heɓi conci ɗi. So tawi ɗo o heɓi conci ɗin haray waktu on feƴƴi ko yo juulu. Kala won on tigi wayi. Si waktu on hewti, o anndi on alhaali ɗon sansike wo tuma waktu on feƴƴi ko yo juulu on alhaali ɗon. O wondi e salligi, o alda e salligi, o heɓi ko looto ndiyan longal, o heɓa ndiyan ko looto longal o heɓaali. O heɓi ka o tamo ma ka o salligo o heɓaali. Ɓay no ari jooni, Maalikankoɓe jogii masala, so tawi goɗɗo woni e nokkuure, tawi o alaa, o heɓaali ɗon ndiyan ko o salligo. O heɓaali leydi ka o tamo. O alda e salligi, o heɓaali ka o tamo. Jooni noon waktu heewi, tawi o feƴƴay. Honno ɓe watta? Honno watta? Ko yo juulu kana yo juulu? Konguɗi nayi no ɗon. Imam Malik wi na yo juulu few. Woɓɓe wi yo juulu ɗon. Taliban Malik o wi yo juulu ɗon. Wona yo fillo kadi few. Ko ɗum woni konngol jumhur ngol, woni Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ko ɗum ɓe wi. Woɓɓe wi no ko yo habbo haa tuma o heɓoyi ka o salligo ma ka o, ko tamo o, ko on tuma ɗi o juulata. Woɓɓe wi o ko yo juulu fewno ɗon. Kono so heɓoyi, wona Ibnu Qasim ko ɗum o wi, yo juulu fewno ɗon, o alhaali ɗon. So heɓoyi ko salligora, ma ko o tamora. Tawi waktu on feƴƴaali, yo tamo ma o salligo o fillito. Si waktu feƴƴi julde selli, alhamdulillah rabbil alamin. Laalla ngol konngol ɗo, ko ngol ɗo ɓuri wonde jami'ul abwab. Ɗo jooni haray en weltanike heɗitiiɓe ɓen fof gaɗa e gaani wonɓe ka radio ɓen tokkidiranɓe en kallaaji ɗi fof.